Fuɗɗoriima innde Geno, jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule Annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo, korsuɗo, nelaaɗo e men, jettinɗo nelal mum, haydara mankaani. En nduwaniima jinnaaɓe men, ɓe sabaabu men ngoni ena woodeede o duniya. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal ɓiɓɓe fulɓe to ngoni kala, jambaal ɗon renndooji fulɓe. Ɓataake buuɗali rumeende, so feeri feeñi winndere, moni kala naftoro. Njaslaari 13 korse hitaande 2018. Ɓataake nguurndam galleeji haa teeŋti wasiya hakkunde ɓeɗo henna resondirɓe, ko fonno wonde gilli, wona jaleeɗe, wona mbelema, so wonti mette, kame ufnaali boni. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke tabitɓe e renndooji ɓoggi karalleeje ngam ferde laabi pine ɓamtaare. Geno tagɗo en, tagi Aadama, tagi neene Hawwa, yaltini hakkunde maɓɓe worɓe kame rewɓe, saakeende winndere. Geno wi en e deftere mum teddunde, min tagi on dewele gorel, min mbaɗi yidde hakkunde mon kame yurmeende. Nguure moƴƴam, ngoɗɗoɗe mbonɗam, nde tawno battane guurɗo kala ko maayoowo. Maayoowo noon alaa ko foti ɗaccude e duniya so wonaa ciimtol moƴƴol. Caggal aɗa jogii sukaaɓe, aɗa jogii enɗam, mbele kala sahaa so tawii siimtaama, ɓeen mbelto, mbeltoro ma, paarnoro ma, nde tawno ciimtol moƴƴol ɓuri ciimtol bongol, sabu so en nduttiima e Qur'aanil Kariim, ma taw toon ciimti ɓeen moƴƴuɓe, ma taw toon ciimti ɓeen bonɓe, ko wayno Farawna, ko wayno Qaaruuna, ko wayno Namruuj, ko wayno e ko wayno, ko wayno gasata, yimɓe bonɓe, bonnunooɓe e nder ndiɗo henna leydi, maayi kene fota wonde duuɓi ujunnaaje, ujunnaaje, haa hannde sukaaɓe tokosɓe ene njannga ciimti maɓɓe bonɗi e nder Qur'aanil Kariim. Sa ruttiima e ɓeen moƴƴinnooɓe ko adii Annabi o sallallahu alayhi wa sallam e nder deftere teddunde, ko wayno Luqmaan, ko wayno woɗɓe e woɗɓe ne keewi limotaako. Oɗo sahaa mo ngonɗen, yimɓe kala ne njannga moƴƴere maɓɓe, nde tawno Allah subhanahu wa taala ubbata neema kala baɗɗo moƴƴere ene yiite e nder Qur'aanil Kariim, kala baɗɗo bonannde ene yiite e nder Qur'aanil Kariim. Ɗum noon hakkunde debbo e gorko, resondirɓe, yiɗondirɓe, foti wonde ɗoon ko kenal jam, ɓe poofa kenal lakkitaare, ene wonde uurangol, ene wonde yidde, kame yurmeende e korsa, mbele ɓe mbaawa lummbinde ɗe dewle faade e nayeewu, faade kadi e nehde ngu ɓesngu, faade kadi e taccinde ngu ɓesngu. Kamɓe kala ɓe ngona e barke Allah, kamɓe kala ɓe ngona e barke Annabi o sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ngiwa e ɓerɗe paaɗɗe. Yo Allah subhanahu wa taala rokku en siimtaneede ciimti moƴƴi, haa nannden e ɓeen siimteteeɓe e nder Qur'aanil Kariim, taw ko ciimti moƴƴi waddanda en e siimtaneede ko boni caggal men, haa mbaasen nanndude e ɓeen siimtaaɓe Qur'aanil Kariim, taw kadi ko ciimti bonɗi, musidɓe tedduɓe. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe buuɗal yurmeende jokli winndere kala, Taare geno joom gilli, taare geno tagɗo yidde, taare geno jagguɗo lidde lomba e ɓernde, taare geno cuuɗɗo yidde, taw ganduɗa hay goto anda yidde no wayi. Geɗe ɗiɗi ne ngoodi, yidde e wonki, hay goto wiyata fawi hen yitere. Yidde ne way tan kono annora ni naata e ɓernde ma, wona toon gona jiɗowo, iwa e ɓernde ma, faya e goɗɗo gona jiɗɗo mo, hay so tawi ko bonɗo. Ɗum woni ko fulɓe mbiyata e kala saha, kiwowo yiyata ɗi mum, nde tawno joɗɗoma komo jiɗɗa nanamo, hay so tawi ko penowo, donka yiide sababu ni nde ɗo yidde. Musidɓe tedduɓe, Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi en, en mbawa gonɗinde Allah subhanahu wa taala, taw enen kala en gonani yiɗodirɓe, nde tawno Allah subhanahu wa taala wi en e deftere mum teddunde, julɓe kala ko neɗɗo goto, kamɓe kala ko hakkunde bandiraɗo gorko e bandiraɗo gorko, ko hakkunde bandiraɗo gorko e bandiraɗo debbo, kamɓe kala koɓe koreru woturu. Kala ko memi julɗo, memi julɓe heddiɓe kala, mbatte haqqillaji e mon. Kala julɗo mo jiiɗon, oɗon jogori perdude ɗum, nangue e juuɗe mum, potton ɗum faade mon, beele keewal mon, nangodiral mon, tamodiral mon, ballodiral mon, yidde mon ɓuura sañade, haa ɓuron ɓeen ɓe Allah wi ngona juulɓe, e onon ɓe Allah wi kon juulɓe, onon ɓuri moƴƴude e kala leƴƴi, kono ya tawde oɗon cañi e yidde, ya tawde oɗon cañi e tamodiral, ya tawde oɗon cañi e needi, ya tawde oɗon cañi e gandal, oɗon cañi e humpito, on ngona yelotoɓe, on ngona ñaagotoɓe, on ngona fawndirɓe, on ngona añodirɓe, on ngona tikkodirɓe, on ngona ufnodirɓe, on ngona haaɓodirɓe, on ngona naafigeeji e nder ɓerɗe mon, mbiyon oɗon nguurda e jamaaji ɗi, taw ko naafigagal, oɗon nguurda e galleji ɗi, taw ko naafigagal, oɗon nguurda hakkunde debbo e gorko, moni kala ne suuɗi goɗɗo o e naafigagal. Allah de ene yiya kala, tene kadi goto e men kala baaɗo noon ciimtol mum nana e nder Qur'anil Karim, ene jannge jamma e ñalawma. Sa maayi cilkaneɗa ɗum, Allah ne siftine no mbaɗa, taw kadi Allah ɓuri andude ɓen janngoɓe no mbaɗa, sabu ko ciimtol ma bongol woni e Qur'an, cuɓoɗen ciimti moƴƴi. Allah subhanahu wa taala walla en ɓiɓɓe fulɓe laaɓɓe tabiɗɓe. En mbiyaɗen naata e galleji ɗi, taare geno joom nunɗal, taare geno joom potal, taare geno tagɗo windere mum, lombi hen Arrahman jurmotoɗo, yurmede makko ne memi moni kala, bonɗo o, moƴƴo o, jaɓɗomo o, mo jaɓanimo, debbo o, gorko o, suka o, mawɗo o, kangaɗo o, ƴoƴƴo o, galo o, basɗo o, sabu kala Allah tagi ko ɗiɗi ɗiɗi, waɗani tati. Allah tagi ko jeyge e aljanna, tagi maayde e ngurdam, tagi yidde e gañgo, tagi debbo e gorko. Allah subhanahu wa taala tagi noppi ɗiɗi, gite ɗiɗi, kine ɗiɗi, hinere nde waɗi gudde ɗiɗi. Sa ƴeewi tan ma taw ko ɗiɗi ɗiɗi ngone neɗɗo o. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, Allah subhanahu wa taala tagɗo en ɗiɗi, taare geno e nunɗal mum, nde tawno kanko woni ñeeño, ñeeñuɗo ñeeñal mum, tafi yidde wedde yimɓe. Heewiɗo garɗa e galle, tawɗa ɗon debbo mo kewɗen wiide diriyenke, jontaɗo, newiɗo, joɗɗo, muñƴo, muñanɗo oɗo henna gorko, taw kay ganduɗa wutteji makko kewani, paɗe makko kewani, cakkaji makko kewani, haala makko hewani, larki makko hewani, taw kadi ko jam, boobo jam, jadoɗo e jamanu, ɓenne patta e nder rewɓe. Njiya gorko ko limsere, ko huywere, ñallinta, wallinta, nana ɓooda yimɓe, nana yaha yimɓe, wona gollotoɗo, wona neɗɗo baɗɗo fayida e seeɗa. Allah subhanahu wa taala wimo, "Komi baɗɗoma Arrahman, ɓayde ko min tagma." Ayi, min tagma, ɓayde an ko ni mbaɗa, oɗo debbo ko ni wayi, mi rokkuma debbo moƴƴo. Mo ganduɗa moni suurma, suurduma e no mbaɗa ni. Ɗum waɗi musidɓe tedduɓe, heewiɗo jiiɗa debbo moƴƴo. Moni kala haandi ɗum e hoore mum, yimɓe kala mbasi haandinde ɗum e gorko mum. Sabu enen kala eɗen gandi gorko wona timmuɗo, wona nunduɗo, wona pewɗo. Tene kadi ko kanko Allah rokki debbo moƴƴo, newiɗo o, joɗɗo o, so ñantima yeeɓe o. Allah rokkamo oɗon debbo, ɓayri Allah rokkanimo haqqille timmuɗo. Allah rokkanimo sifa kanko ne timmal. Allah rokkanimo sifa kellufuya. Allah rokkanimo jawdi. Allah rokkanimo waade no heddiɓe mbayata ni. Allah rokkamo debbo kam, mo yimɓe kala ne laardamo ngam debbo o. Allah ko nunduɗo, Allah ne fondi, Allah ne yiɗi moni kala. Musidɓe tedduɓe, heewiɗo jiiɗa gorko jontaɗo jiɗɗo hoore mum, joom ngalu. Kono sa yi debbo makko tan, mbiya, "He, he, ɗum hawni. Kaari no wayi yontan ni pop, ɗum ɗo woni debbo makko. Kaari no wayi dañde jawdi ni fof, de ala debbo. Kaari no wayi ni pop, sa yi debbo mum, wala hawla laarotako." Ayi, Allah subhanahu wa taala rokkimo ngalu, rokkimo gandal, walla rokkimo fahamamuya, rokkimo pinal, rokkimo goɗɗum, kono kadi rokkamo debbo ngakkuɗo. Ayi, no o to debbo diryanke wayni, Allah rokka o ga gorko debbo ngakkuɗo, mbele kanko ne o wawa marde debbo o, o suura ɗum, o anda oɗon debbo. So tawi hawruno koye o to gorko mo cifiɗen, bone waɗa. Debbo diryanke o ne, so hawre o ga gorko o mo cifiɗen o, ayi, bone waɗa. Nde tawno hankkadin, hol suuroɓe ɓe timmani ɓe? So tawi wonti ko galo e galo tan, so tawi wonti ko jontaɗo e jontaɗo tan, joɗɗo e joɗɗo tan, joom haqqille, joom haqqille tan, heddi ɓe ɗawama, nden kayma en mbi, nunɗal wodani, kono ala. Allah ni nundi, o itta joɗɗo, o rokka cofɗo, o itta cofɗo, o rokka ɗum joɗɗo, o itta mo waɗani fayida, o rokka ɗum galo, o itta mo ala hay batte, o rokka ɗum galo, o itta kadi ganduɗa debbo mo defata, nafata, watta haydara, ten kadi gandi ko danka, kono hay sen jogui mbawi cetto, o rokka ɗum galo. En ji hen ko heewi. Ɗum waɗi noon Allah subhanahu wa taala ko nunɗuɗo e nunɗal mum, nde tawno jikkuji ɗi o fondani ɗi, moni kala o yiɗi ko yo dusodire goɗɗo jikku mum wona sutura, moni kala dahmito e aduna mum, hono Imrul Qais wino, "Dahmitoɗo e aduna mon, kon ma yoɓe tan." Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, alay sago so en jiyi ngal ɗo hen teddungal ngal Allah subhanahu wa taala waɗani en, tuma nde o wi en e Qur'anil Karim, "Mi teddini ɓi Adama, mi honni ɗum hakkude jeere e waalo," ko ngal teddungal tigi woni ɗo. Ɗum noon, giwen e duwa wiide yo Allah hawrdin jikkuji nde taw ɗi kawrata. Sabu heewiɗo laarɗa debbo tan, donkuɗa handinde mo e joom galle makko. Heewiɗo laarɗa gorko, donkuɗa ayi handinde mo e joom suudu makko. Debbo moƴƴo ene yejjitina gorko cimti bonɗi. Debbo moƴƴo ene watta gorko neɗɗo. Debbo moƴƴo ene takto galle ha galle iwa e cimti bonɗi, wonta e moƴƴi. Debbo moƴƴo so are galle ene wawi waylude galle, adda e galle o jaam, rufa e galle o aljanna. Ayi, galle ne wona aljanna, ne wona jaam, wona cimti moƴƴi. Debbo bonɗo naata on galle, adda e galle he cimti bonɗi, adda e galle he wonta galle ñohooɓe, wonta galle serintoɓe, wonta galle ñuumbotoɓe, wonta galle ñukintoɓe, wonta galle hankkadi haydara da gasi, o bonni galle o, a boñ, wonti galle cimti. Wiye gila kaari naati galle kaari en, bone are kaari en. Sabu ne jogui won rewɓe, so ɓe naati e gurdam ma an gorko a boorama, a wonta ɓennu, a wonta dañ. Tawno holɗum? Koɓe naafigeji hen sahaji, ɓen waɓe noon ɓe. Koɓe serdoɓe, koɓe taƴoɓe endam, ɓe jiiɗa ɗo gilli ngoni, ɓe jiiɗa ɗo korsa woni. Ɓe ngara ɓe tawa tamodirɓe e galle ɓe, ɓe mortay hakkude maɓɓe, ɓe mbaɗa ɓe sehil, ɓe bonna ɓe. Saha kala jomum deeya, wona e ñuumbade, ene ñuumba taw ko ñuumbato kala ko penale mehe, ala hen kala ko andi. Ɓen ngoni fusoɓe galleji ɗi, ɓen ene gooti. Ɓe ene gooti. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, alay sago tamodiren e mbadi peewal, juurɗen galleji ɗi. Ene welami, an gorko, Hade ma nande hunde e joom suudu ma tan, mbiya tut ko gonga, mboɗo wanno ɗum e ɓerndam, accu ha njiya. Accu ha njiya. Nde toon Allah subhanahu wa ta'ala wi, so tawi hande on takki Sar Abdoullahi Sar waɗi jina, adultère, o kala takkuɗomo ne fiye, 80 loocol. Sabu holɗum, hay so tawi woni on njiyam, mboɗo fawe debbo, so njiya on kaali on piyete e laawol Allah. Allah wi ko yo laaɓ ceer. Holno laaɓirta? Laaɓirta ko ni. Aan Ceerno Oumar Samba Sy ngara, njiya. Ayi, nodda Ceerno Ghaliba, ara yiya. Nodda Ceerno Yahya Ly, ara yiya. Ayi, njaha kadi, nodda Ceerno Amadou Tidiane Anne, ara yiya. On ngoni nayo. Ɗo hankadi ni, sariya tongami, fiyami. Kono so tawi on timmani nayo, taw onon kala on mbaddani maalde, on njiyi omo fawi e dow oɗo hene debbo, ene naata ne yalta hakkandi zakari makko e farji makko, ene naata ne yalta, on gandi ko dendal woni ɗo, ɓe mbaɗi jina, ɓe mbaɗi adultère, ɗo gorko ne fiya. So tawi ko desɗo on ware. So tawi debbo ko desaɗo ne ware. So tawi noon ɓe ndesani, ɓe piyata. Ndeke so tawi woni on timmani nayo, waaɓe ni, onon ne kadi on piyata. Ayi, Allah ne andina en, musidɓe tedduɓe, neɗɗo bonnetaake. Neɗɗo bonnetaake. Sabu Allah tagani e neɗɗo meere. Allah wi mbiyata on cikkat, min tagi on koye meere. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasa. Mbete cikkoton min tagi on koye meere. Allah tagani neɗɗo e meere. Nde tawno e Qur'anil Karim, Allah haaldi ko yimɓe e jinneji. Kulle ladde ɗe, wiya ko onon yimɓe kirse ñaame. Daabeji ɗe kirse ñaame. Ñantorɗe mbaɗɗe ɗe ko gurdam aduna. Kon maayoɓe koko maayata. Kañum ñaawetaake, wontata ko leydi e pundi yaha. Onon noon, ƴiye mon ɗe, dappuɗe ɗe, ko ɗe guurtinteɗe, ɗe ndendine, ɗe tappe, mbatte neɗɗo, darɗa yeeso Allah ñaawiɗa. Sa moƴƴinɗo, alhamdulillah, sa bonnuɗo kadi, wala hawla wala quwwata. On noon, baaɗo ni, foti ko suurede, foti ko wallede, wuura e galleji ɗi, gurdam moƴƴam. Aan gorko gonɗo ladde, kala ko wiya joom suudu ma waɗi, meerno, sukku noppi maɗa. Wano koma tinani ni, accu ha ngara pawa hen gite ma. So wiyama joom suudu ma fergitima woni reedu, holno oɗo ɓattaki mo jimɗen o? Oɗo suka gorko, o jeeya koye nder falde Tambacounda. Omo yiɗi en kaal ha leera. Kono en mbawi wiide falde Tambacounda, taw en kaalan inde makko. Musidɓe tedduɓe, o ɗaɓɓi debbo, o rokkama debbo. Debbo noon ko enɗam, hay so tawi woni ene woɗɗi seeɗa, musidɓe tedduɓe. E ɗam ɗon enɗam noon, Allah walli o ɗannima hen, o woni ladde duuɓi 11. Debbo ne hatojine gorko. Debbo ne hatojine gorko. Sabu ko suka tokoso, Allah ne waɗi mum tuuyo, Allah ne rokki ɗum yiide, Allah ne waɗi mum nande. Alay sago ganden, neɗɗo ko neɗɗo tan. No jiɗɗa fof mbaya neɗɗo ko neɗɗo tan. Neɗɗo mo juumata ala, nul est parfait. Ya ko Allah subhanahu wa ta'ala qui est parfait. Hay goto timmani e nder oɗo aduna. Khuliqal insan min ajal. Neɗɗo timmata ha aduna firto. Ɗum waɗi Allah wi mbiya astaghfirullah. Sabu on ceerani, tuube ñande kala. Koore kala hitande. Njehe Makka, njuule kala ñalawma. Mbiya Allah yaafomi, sabu neɗɗo timmani. Neɗɗo timmata ha aduna firto. Jaye yane makko, o woni reedu. Nene makko noddi mo wima ha kaari ko reedu. Joni kay sermo, o wi ala nene. Suka o joom haqqille no feewi. Mi meeɗa yidde suka ha yetteɗo suka gorko. O wi nene mi seratamo sabu ko min tooñi. Mi yalti toon joni ken wona duuɓi 10 pawɗi. O meeɗa tatade, ko muñƴo. Ko muñƴo. Mbete min ko muñi ko mboɗo wawi muñji ɗum. Mi felliti min reedu ndu ko min jeeyi. Teni so jibini, inchallah komi inno ɓiɗɗo, ɓiɗɗo wonata koye indam. Teni ma wonɗon e galle ha mi tawtamo ɗon. Sabu holɗum ko ndimagu e teddungal ni, sabu ko min foti ñagade mo yafuya. Duuɓi 10 ɗi mbanmi ladde ɗi, mi anda no wuurdi. Wutte makko timmani, ñamde makko timmani, Koltu makko timmani, ay debbo ne heewi geɗe nder, geɗe intime makko kala hen ko neldumomi. Yimɓe cikkata mataw, sa itti 3000 neldude ma tan timmi ala. Debbo kala lewru ene yiya hen e laaji mum, omo sohli geɗe jaadoje hen. Omo sohli geɗe batteɗe less, gila e silibaji mum, gila e koto mum, gila e laaɓal mum, gila e produit ji mum, gila e produit ji nafɗe debbo, gila e produit ji hunuko mum, ha e produit ji terɗe mum kala debbo ne sohli ɗum. Taw wona dépense tan, mi hokkima 400, gasi en certi. Mi hokkima 600, en certi. Sabunde ma tan gasi, mbeɗa sabunde laɓɓine debbo. Tene mbiɗen rewɓe laaɓe, seɗen mbiya rewɓe yo laaɓ, ya taw wonko mbawan ndemde. Wona laaɓal tan sabunde laɓɓinta debbo. Laɓɓinta debbo ko wallede, nde tawno debbo ene jogui ñooke ñooke kewɗe, ittata ɗum noon ko geɗe jaadoje e oɗon jamanu. Bamum suka gorko o, noddi suka gorko o, wimo ne hersini e ngoɗo wuuro, ko joom sirma waɗi ko. Suka gorko wi, "Baba, ko ɓuuri hersinade ko hombanmi ko. Mi tacci maaje kaɗɗe, mi dartoyima leyɗele woɗeɓe. Mboɗo toon hande duuɓi 10, mi wawana joom suudam. Mi wawana on. Kadi kanko hoore makko min addimo ɗon. Gaddirmomi ɗon on ko moƴƴinde hakkude amen, moƴƴinte hakkude amen ko lelde amin laarodira." Taare oɗo suka gorko. Omo wuurte, omo heeɗi kalami ko. Baba o deƴƴi. Allah waɗi debbo o jibini, o neldi, o inni. Debbo o nan ɗon jooɗi, omo jooɗi ñande kala mo nodde debbo o. Oɗo hen suka gorko, ko oɗo woni biyaɗo yo wuurde joom suudu mum, gurdam moƴƴam no waɗirni ko ni watte. Sabu mbete worɓe ɗanniɓe ene mbawi muñje duuɓi 6, duuɓi 4, duuɓi 3, taw memani debbo, taw joom suudu mum ne jooɗi fodde duuɓi 8 ne fanma, ala ko timmi, so wonani una, ene defa, ne ƴooga, ene liggono jinnama no korɗo ni, taw heɓani mbelema, heɓani dakame, heɓani duwaw, heɓani konnguɗi moƴƴi. Jurnirɗen ɗo no moƴƴi. Debbo wona korɗo. An kay ko an woni maccuɗo debbo. Ɓaydi ko an resi mo ganduɗa, ko an ñammintamo, holtintamo, yarnatamo, nehatamo, wambatamo, wuppantamo, waɗantamo fop. Ɓaydi ko ko teddungal. Omo welamo waɗa, ñande o fukki kala, ceeramo. Elle ko ɗum woni dewgal. Ɗo ko toɓɓe poɗɗe yurnitede, musidɓe tedduɓe, beele Allah subhanahu wa taala ene walla en, gonen e laabi peewal. Eɗen mbaynoro ɓattake buuɗal yurmede, oɗo hen suka gorko, jogiiɗo nganuma, oɗon mbawi yurnade noon, ƴeewon oɗo nganuma no wayni. O woni ko ladde. O addi joom suudu makko to ladde. E kala saha noon ene jogii sukaaɓe makko, taw kadi ko sukaaɓe tan wowɓe mo, koreji makko, ene ngara galle hen saaji wottade, ha tente hen suka gorko goto. Kan gorko o noon, golle makko ɗe hen sahaaji, o dañata artude wottade galle. Kono hen suka gorko goto, on ko goto miñira makko, kono no woɗɗi seeɗa. On e kala saha ara galle hedde midi, wona ɗon ha joni tisbar, ene laara télé, so wottima hirndoyo. Waɗi saha goto, kanko gorko o warti galle. Waɗi gorko goto ari ɗon, ene addani o montor kanŋe. Oɗon gandi montoraji kanŋe ne gooti ha tente Afrique Centrale. Ɗin montoraji noon ne ceeri ha maayi. Ceeri sanne, ko montoraji business. On gorko yalti noon, tottimo montor, wimo jimmi ko yaynamo ɗo montor. O wi ɗeɗo balɗe komi jaho Dubai. So tawi mboɗo yaha toon, mami yeey toon montor o, mi adda, mi tottuma. On saha noon ko kanko tan e joom suudu makko goni ɗon, o e boy arani ɗon, on heɗata noon ko hedde midi. Ni woni noon, o jaggi montor o tan, omo heñi, o uddiri placard, o nanni toon, o ɓenni nder suudu, o looti, o gayni wari, o juuli, o hirti, o leloyi. Weeti subaka o fini, omo heñi, o dawi. Ɗo dawi ɗo noon, o yaha o yetti golle to, omo fuuya bagsuji makko, o siftori, o addani montor o. Ɗon ɗo addani montor o, ɓernde makko duƴƴi, hanki ɗo wonno montor o. Ay, o wiya, ɓayde mi ɗannaki hande ko ɓaawo janngo, yo montor o wontoon ha hiira, mi ƴetta mo watta mo e saaki lam, mi adda mo ga to gollorgal am ga janngo. Hiiri gorko uddi place mum arti galle, yaɓani placard udditi, yiyani ɗon montor, te wonduno e ceen, ganduɗa taw kadi ceen o ko kanŋe, ene waɗi kene foto wonde 30 gramme on ceen. O yiyani montoro, o yiyani ceeno. Musidɓe tedduɓe, o namdi debbo. Debbo wi, "Ala, min a halfinanimi, teni mi tinani nde mbaɗɗa ɗon." Kawisaji nangi mo noon, o ronki civilisé, saabu ko ngalu kewngu woni ɗon, o wawa ruttude jomum. Ni woni o haalani sehil makko. Allah walli noon sehil makko, haalani sehil mum goɗɗo. On wi, "Ijjam, min de kaari arin ɗo henna, tawi ɗo secrétaire am o, ay, tawi ɗo secrétaire am o, ene jogii ceen kanŋe, wine peesa, ene ƴeewa holno foti garamuji ngoni hen. Ay, secrétaire am o peesanimo, tawi woni ko 30 gram. Secrétaire am o noon wi kam cakka ka ko ni wayi, ni wayi, ni wayi. Tene ceen mo ɓe cifi o ko noon wayi." O haalani on, ɓe mbaɗi losko. Ha ɓe jenana ko kan cakka woni ɗon, on ceen woni ɗon. Ni woni ɓe mbi suko ko an nawi ceeno e montoro. Suko o wuli. Ɓe gaddan ɗum gendarme aɓe. Nawi ɗum. Oɗon gandi gendarme aɓe Afrique Centrale, aɓe jogui cuuron, jamɗe ne toon, jambe ne toon, ko wayno kadi laɓeje ne toon, jaseje ne toon, ɓoggi ne toon, ceenuji ne toon, ɗo ɓe kaɓɓanma, leɗɗe ne toon ne peŋa pontoje, ɗo ɓe piyata e koyɗe maɗa. Ɓe nawimo toon yidde hulɓindemo, wi wona kanko. Ɓe kaɓɓimo ha tiiɗi, ɗo mbiyata piyamo ɗo tan, o wi ɓe daroɗe. Ko goonga, ko min jogui cakka ka e montoro kala. Ko wona min wujji. Tottimi ko joom suudu makko, wi yomi yeey. Kala dañmi min pecca. Musidɓe tedduɓe, ɗo oɗon poti yurnaɗo no moƴƴi. Joni noon kanko hoore makko ɗo, nganu mo waɗanimo, mbete o debbo hankkadi ni, o seerat ɗum tan, walla ala o jaggat ɗum. Hol haqqillaji mon hen? Sabu ƴeewen hol maɓɓe toñƴo, kanko gorko e debbo o. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, alay sago galleji ɗi jurnite, alay sago ɓerɗe lawƴe. Ganden kadi paaɗen koye julde. Debbo e gorko potani habde sababu nde julde. Julde koko ɓennata, dewgal heddo. Julde koko ɓennata, yidde heddo. Julde koko ɓennata, korsa heddo. Julde garowo ɓennowo, wortak debbo e gorko tikkodirde ha ceerta. Julde garɗo ɓennowo, woto saabo debbo e gorko sertude. Julde garɗo ɓennowo, woto ittu ngalu ma kala mbiya aɗa waɗa hen, ngam hande welde galle. Yebde courant nan ɗon, yebde ndiyam nan ɗon, yebde safrude sukaɓe nan ɗon, wallude nayeɓe wonɓe galle ɓe nan ɗon, wadde goɗɗum e goɗɗum nan ɗon. Allah fawani men teddendi, woto payne koye men teddendi, musidɓe tedduɓe. So buuɗal yurmede feeri feeñe windere, moni kala naftoro. Ɓatake men hande ko gurdam galleji wonno. Musidɗo mon, guiɗo mon, seydi mon, Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jam, yo jam Allah ñalla nena.